أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم بك استعنت فأعني، وعليك توكلت فلا تكلني إلى نفسي طرفة عين ولا أقل من ذلك. وبعد، dari Rabi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. En getti jawmirawo subhanahu wa ta'ala mo gudo en ha der sudu ma ko ni julurde nokure tilimde teddunde nokure urnde teddugo ha der nokkuje gonde do lesdi nokure urnde yide go heedi jawmirawo ha nokkuje gonde do lesdi kayro ni sudu ma ko julurde jawmirawo subhanahu wa ta'ala fondwe en yoda den lara hande bo haqqeji annabiyyo sallallahu alayhi wa sallam ha do meden ngam julbe ka ko de sewe dinga wasotirgo do gonga wasotirgo do munya ngam majum hande bo ko larata haqqeji annabiyyo sallallahu alayhi wa sallam ha do meden enen ummatore mako. Annabi sallallahu alaihi wasallam do mari haqqeji mako ha do meden dole sai en dokkadi en timminadi ido wajibi do meden enen ummatore mako. O wi'en fa inna lin nabi sallallahu alaihi wasallam ala ummati huququn wa wajibat. O wi don ha do ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam haqqeji annabi sallallahu alaihi wasallam haqqeji gajibi di do mabbe dole sebe ngada di yajibu alaihim ta'diyatuha dole sebe timmina haqqeji annabi sallallahu alaihi wasallam be dokkita di dede no jawmirawo umri be wala yajuzu taksiru fiha daga ta ko bi adama rammidina ha hokkugo haqqeji annabi jomay sallallahu alaihi wasallam. Allah wadi haqqeji ma ko don do meden wajibi do meden se en dokkadi daga ta ko en rammidina ha maji enen julbe fu. ولذا نريد هنا بعضا من حقوقه عليه الصلاة والسلام. وين جم ماجو جم حق يجي النبي جلو واجب دوميدن دول سي ان غدا دم تاتا ان رمي دينا هاما جم جم ماجو ان ودن يوغا حق يجي ماكو نادي فو حق يجي النبي صلى الله عليه وسلم اوبي دوميدن اما ان كوسا ستا هاندر ماجي ان لا هاندر حق يجي ماكو صلى الله عليه وسلم جم ها ان كوتي نيرا. O yi ko wadi en gaddata haqqeji may bo en jangata yimbe fama do wi ta'liman li ummatihi ngam andin ko ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam ngam duudi heewi ha der ummatore yimbe don be anda haqqeji annabi sallallahu alaihi wasallam ha do mabbe be anda haqqeji jawmirawo ha do mabbe ataw be anda haqqeji wondi dirabe mabbe be gondi ko nandi bana saroji e teri dirabe der dirabe keddirabe jurbani do yimbe anda do ngam majum o wi en gaddata dum ngam jangin ko ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam haqqeji nulado Allah wa da'watan lahum ila tatbiqiha kama yanbaghi e bo ngam ewungo ummatore ha be hutinira ko en jangata mai woni haqqeji annabi sallallahu alaihi wasallam be dokkita mu haqqeji mako bande de no hani o wi haqqeji mai wa dhalika kama yali haqqeji may on en tambi jangugo ha yeso hunde arandere
hande haqqeji annabi sallallahu alaihi wasallam hado ummatore mako wujubu ta'atihi wa luzumu sunnatihi wal muhafadhatu alayha wa haqqul arandewol hande haqqeji annabi sallallahu alaihi wasallam hado ummatore mako o wi do wajibi do ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam sebe do tanam dum do dum haqqe mako hado meden enen ummatore mako wajibi do meden sai en doutana mo kala ko o wi en pat en lisman en daya ko hadi non non sai en lisma sunna mako sallallahu alaihi wasallam do budum hakke mako ha do meden to en dokkay hakke may jawmirawo yamtanen dum darode darnga wajibi do meden sai en doutana mo umroje mako en doutana umroje mako en lisma bo sunna mako sallallahu alaihi wasallam en denaka en ainaka en lisma sunna may hakko e meden en kutinira en reena sunna may bo tata bidwa kuji nata der maka to en gibi do akuji sankiti bo en wangina sunna haka jenja ha do leddi kabura bidwa ku dum do dum do der hakke jannabi sallallahu alaihi wasallam ha do meden do tan go umroje mako lisimu go sunna mako e reenu go ka ayina ka sankita ka ha der ummatore julbe وي فقد اوجب الله تعالى على عباده طاعه نبيه صلى الله عليه وسلم ومحبته وتوقيره وتعزيره والقيام بحقوقه وي جومرا سبحانه وتعالى فرلي ديني دو اماتوري النبيجو واجبني دو مابه سيبه دوتانا النبيجو صلى الله عليه وسلم نونن الله واجبني دو اماتوري النبيجو سيبه غيدامو كانكو النبي صلى الله عليه وسلم non non sey en teddina mo kanko annabi jo dum do bo do wajibi do meden non non sey en ballamo bo ne en wallirtamo wallugo no diina Allah do yahira yeso eno sunna mako jenjira do leddi dum do woni wallugo wal qiyam bi huquqihi Allah wajibini do meden sey en darna hakke jannabi sallallahu alaihi wasallam wa awsahum bi ittiba'i shar'i yawmira wasiyan en tokka diina mako ka waddi kanka woni islam ha ngendam meden yakeji duniya meden e dewal meden fu se en yakta annabi sallallahu alaihi wasallam wa ja'ala tariqatahu hiya at-tariqul wahidul musilatu ilay alla wadi datal sono wal hewti nabi adama het jawmirawro datal may ngal gotal tan kangal won datal nulado allah sallallahu alaihi wasallam to luti datal nulado allah wala datal gongal fere sonata bi adama hewti namo het jawmirawo subhanahu wa ta'ala kangal woni datal kisndam kangal tanto bi adama yidi kisndam jogata kanjoni deftere Allah e sunnanul ladu Allah sallallahu alaihi wasallam dum do do may Allah farli din dum do meden tokku go datal nulado Allah o wa sadda baqi turu den jawmirawo mabbi datal luttude pat ko luti datal nulado Allah datal ko irada ngale wal jawmirawo mabbi ngal kubli o hadi en tokku go o wi en tokka datal nulado Allah sallallahu alaihi wasallam kangal on hisnatay kangal woni lismugo qur'an won deftere allah e lismugo sunnanul ladu allah sallallahu alaihi wasallam gal do woni datal gotal hisno wal wala dida bal gondal fere hisnata bi adam o wi'en jawmirawo suddi datal luttude pan mabbide wa samma tilka turqu subulan tadullu an sabili den accunde jawmirawo suddi datal luttude go mabbide go fayinta o wari o wadani de inde ha o holla en alama maji en daya de o ewni de fumaje dum date majjere wa yawni kala datal on ko luuti datal annabijo kanjoni qur'anu be sunna paddum datal majjere o wi majjinan bi adama allah wi'an wa anna hada sirati mustaqima o wi annabi sallallahu alaihi wasallam ngoldo do kangol woni datal am boosi ngol fattabi uhu tokkengol kangol woni deftere jawmirawo subhanahu wa ta'ala e sunnan wa adalla sallallahu alaihi wasallam allah wi wala tattabi usubula tata tokke date ko luuti datal annabijo paddum date annabi allah wi'en tata tokke date fatafarraqa bikum an sabili ton tokki date do de sendan on de sottina on do datal nulado allah sallallahu alaihi wasallam holli en to en gidi kisndam kam datal ka gotal allah holli en kangal woni datal bosinga lawol bosingol kangol nulado allah sallallahu alaihi wasallam waddani allah wi'en ko luuti kangol do fu dum date majjinoje to en tokki de cendan en de wada en de majjina en de accina en datal jawmirawo kanju en giyata date may de fumaje moy fu do seyoro be ko jogi moy fu yakay mon jogi gonga moy ayam fu yakay mon jogi gonga wato moy fu do seyoro be ko jogi amma datal nura Allah sallallahu alaihi wasallam kangal woni hisno wat allawi en dalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun
yaumirawo subhanahu wa ta'ala bi dum do do kanju Allah wasiyen gam ha en kultoram en hulamo en hutinira Allah wasiyen en jokadatan nulado Allah sallallahu alaihi wasallam en kutinira dum do dum don der haqeji nulado Allah sallallahu alaihi wasallam ha do meden jogugo datal gal o waddi kangal woni deftere mako e sunna mako sallallahu alaihi wasallam deftere Allah e sunna mako sallallahu alaihi wasallam o walida fa innal khayra kullal khayri fi ittiba'i o wi ngam maju mun kala mogal noni khayru paddon ha tokugo annabi sallallahu alaihi wasallam kala andi noni khayru paddon ha hutinirgo deftere Allah e sunna nulado Allah sallallahu alaihi wasallam wal ittida'u bihi e yaktugo nulado Allah والشر كل الشر في مخالفته والبعد عن شرعه وما جاء به او يكلا موغال نون الشر واندي ها دنيا دو بو پاتون ها لوتو النبي صلى الله عليه وسلم توكلا بي گودي فيره كو لوتي قران وسنن رسول الله صلى الله عليه وسلم هل ينتين جدي خيرك خيرك فودون ها يكتو غن لادو الله اوتيني را دفتري الله شر بو پاتون ها توكو گيدادي مودوم اراي مودوم لوتا داتال نولادو الله صلى الله عليه وسلم biadama jomo fu hima kadila to sharro yidi mo tokkala wal sharro to khayro yidi bo tokkala wal khayro anna wangina nien allawin wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'u do woni data lambo singal tokkengal wala tattabi usbula tata tokke date fatafarraqa bikum an sabili de senda on de accina on datal jawmira subhanahu wa ta'ala allawi wasiyen be dum do ngam en kulam moy fulara kadi deftere allah yidi o tokka be sunnan la dal na kan joni datal khayro ko luti kan jubo fadum datal sharro yawmira wa fondwe en wiyane hakkeji annabi jo wajibi en dowtanama en lisma sunna mako en dena ka en aina ka en jangina ka en cankita ka der ummatoje den en yakta annabi jo hadatal galo tokkino wato en joga ko jogino gamma jumen laran dalila hujjaji ko hollata en hande qur'anu be hadis yawmira wa farli dini do meden enen be se en yaktanu laado mako sallallahu alaihi wasallam se en yakta deftere mako qala al imam ahmad rahimahullahu ta'ala Imam Ahmad muallahinni wi nadartu fil mushaf fa wajadtu ta'ata ar-rasul sallallahu alayhi wa sallam fi 33 mawdi'a Imam Ahmad yo jodi o jangi deftere Allah Qur'anu redo o mabbiti ndo jangi o himi do ayaaje mai o wi ha ko jawmirawo omtani mu o hebi o fami o tawi ayaaje chapande tati e tati ha nokkuje fere fere fu jawmirawo do umra en sen do tananu la dalla sallallahu alaihi wasallam do dede ko jawmirawo omtani mo kanko ha ko timi qur'anu fami o wadi tadabburu do mare o wi ayaje chapande tati e tati hanno kuje fere fere jawmirawo umri enen do tananu la dal sallallahu alaihi wasallam farli dini dum do meden wa min tilkal ayat qawluhu ta'ala ha der ayaje mai kongol jawmirawo subhanahu wa ta'ala wi yatamayyutir rasul faqad ata'a allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafiza Allah ko moyjo dowtani nulado Allah haqiqa dowtani jawmirawo subhanahu wa ta'ala kullen dowtan gonulado Allah dum dowtan jo jawmirawo ngam nulado Allah annama on nulimo wadda dina o wiyata en sey ko jawmirawo umri wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha nulado Allah wolwata ko gidaadi mudum cikay ko woni fudum wahyun jippinama do mako kanjo Allah wiyan ko mo jodo tani nulado Allah haqiqa o dowtani jawmirawo Allah wa man tawalla ko mo jodo yini do firniti bo fama arsalnaka alaihim hafiza min nilaima do mabbe ando areno wa aino wobe an ka yottunu nulal tan in alayka illa al bala wala ko on duma se yottin gonula ha aya ngot kafera bo aya ngot kafera bo jawmirawo subhanahu wa ta'ala wiyan qul ati'u Allah war rasul fa in tawallu fa inna Allah la yuhibbul kafirin Allahinu la dalla sallallahu sallam qul yuba ya an Muhammad sallallahu sallam yuba atii Allah dawtane jawmirawo war rasul inula anna fa in tawalla tunyum firniti on doyon sadi dawtango jawmirawo laado mudum o yi fa inna Allah ande jawmirawo la yuhibbul kafirin o yida e ferbe kon ni bi adam wa toto dawtane jawmirawo inula do Allah wa to dum do dum datal heferbe o tokki ngam jawmirawo wi ha gara do yida heferbe wa to ke fera dum dum don gebe fere fere foti wona kufrun akbar foti wona kufrun asghar foti wona ke fera ko pamaro muti tango dina ko no tokki ko muti dum laa do tokki gidaani mako foti boto o tokki do bidwa kuma yaya am ha yottina mo hashir ko yotta ke fera ko mangu wurtina ngumo dina jawmirawo rewe
walli en ton gidi kisnam ka kadi sen do tan Allah ya nabi jo Allah nabi ko da to Allah wa rasul do tan e jomira do tan e mulara Allah ha ayan ko kafir walla min wa ati Allah wa rasul la allakum turhamun nabi an nabi jo do tan e jomira wa e mulara dum yedi tawon hinnete on ente ben dan jomira subhanahu wa ta'ala walli en biya da to yi hindu e jomira wa oyi en dan jomira wa wato se o utana jawmirawo inulaabo mum sallallahu alaihi wasallam hakala ko huwa ta hange da mako fa o rewon jawmirawo ta to jabare wurgo Allah be hunde de wala ha deftere Allah be hunde de wala ha sunnatu Allah sallallahu alaihi wasallam afa inta jawmirawo subhanahu wa ta'ala wi ya ayyuhalladhina amanu Allah yawni nuddinbe o wi ya on nuddinbe Ati Allah utane jawmirawo wa atiu rasul utane nulado Allah wa ulil amri minkum e ardina be hander modon woni lamdam be julbe jawmirawo umien haben utane jawmirawo en do utana nulado Allah denen do utana ardi be meden julbe to be umri en hunde fannu be umrai en geddu jawmirawo dole sen do utana be lamdam be jawro en be jawmirawo ardini do meden islam farli dini do ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam wajibini do mabbe sebe do tana lamlambe to lamdo umri umrore to ni umrore may na dum geddal jawmirawo umri wajibi do moyjo fujuldo se do tana mo nana hutinira annabi sallallahu alaihi wa anta amara alaikum abdul habashi ko maccudo habashin kejo balejon jawmirawo lammidi do modon fa alaikum bisam'i wat ta'a nane do tani dole sen kutinira den fayta jawmirawo subhanahu wa ta'ala wi an qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim allahi annabi jomudum sallallahu alaihi wasallam wi ube ya annulado anna wi ummatore ma toni on lati on don gidi jawmirawo tokke dam jawmirawo yidan on o yafa on bofi modon allahu o yafo o hinno wala juldo may fu yata ida jawmirawo no o majjiri no jogiri geddal o yeddirta jawmirawo patto juldo kam o wiyata ko ida anna moy fu yan do yidi anna sai Allah jarribi en kadi wi toni on do gidi Allah banon ajata kam den ka tokke annabi sallallahu alaihi wasallam jawmirawo yida do woni yide may de gongdi to a gongdi ha yide ma wi do yidi Allah kado ka sai yatta annabi sallallahu alaihi wasallam akude ma fu do do dona gongdi ha yide jawmirawo amma to ado wi an nona hundu ko yidi jawmirawo kude ma bo paddo luti kude nulada Allah sallallahu alaihi wasallam do kadum a jona gongdai ha ajo mamai ha gongda kam sai yakna nulada Allah sallallahu alaihi wasallam to ayati nulada Allah sai jawmirawo subhanahu wa ta'ala yidama Allah yuhibbukum Allah jawmirawo yidawa wa yaghfir lakum dhunubakum o yafana won bo fi modon wallahu ghafurur rahim jawmirawo yafo hinno laade wato mo ere jawmirawo subhanahu wa ta'ala derdirabe wato to en gidi jawmirawo to en yaktinulaado Allah jawmirawo yida yafa en bofi meden wato dum hunde tilimde masinta bi adama gam ko habanta ade ndam ange ndam mako fu ha jawmirawo subhanahu wa ta'ala yafa mo bofi mako yida mo yerda mo maya do yerda jawmirawo holli en dala won golen hebrata yerda jawmirawo subhanahu wa ta'ala Allah yafa en bofi meden gamallawi toni en do gidi jawmirawo fattabiuni en tokka annabi jo yuhibbukum Allah jawmirawo yidaw jawmirawo bo yidata ko de seto yerdi kuudo mo yerdi dum to jawmirawo yidi en waya firlakum dunubakum o yafana on bo fi modon den tabi adama hebi kala ko yidi pat huli bo kala isi bo kala ko hulan no fo jawmirawo fondwe ha fa inta Allah do yeen wa ma ataakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu Allah wi dum ko nulado Allah waddani on ma ho che dum jogite on kutinira e dum ko nulado Allah haji on bo haate do fu holli en a jama do sonna en ha jotta tokku go nulado Allah yakta mo tokka datal mako kangal woni datal kisnda o yi ko nulado Allah waddani en hokki en ma en jaba en kutinira kan joni sunna mako en lara ko waddi e Qur'an e dum ko haadi en bo en daita en kaata en accata ta en gadado afa inta jawmirawo subhanahu wa ta'ala wa ma kana li mu'minin wa la mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim allawi la tanaki mu'mini jo gorko e mu'mini jo debbo fu toni jawmirawo ta'ala enulaado mudum hiti hunde
be farli dinine do ummatore goddo mara subo hermare o wiya kan kawdo mari subo to yido wada to yido acca muminijo ala subo yedi umrore annabi sallallahu alaihi wasallam nodo fu holli en wato wajibi do meden do tan go annabi jo tokkugo lawol mako datal mako ko singol golo waddi ngam annabi en gala subo to alla umri en hunde be to annabi jo umri en hunde en wala subo ha mare en wiya to en gidi en wada to en gidi en acca to alla umri hunde annabi jo umri hunde kam jullo kawala ko wiyata sew ya sami'na wa ata'na alla minnani min dowtani ni sahabo en gonno to alla umri be hunde annabi jo umri be hunde de de wakkati en mabbe wiya alla minnani min dowtani be do kutinira dodo do ayaje de en jangido paddo holla en wato do wajibi do meden se en tokka lawol nulado alla kangol woni lawol kisdam dum do dum don der haqeji mako do meden yaptugo mo tokka lawol gol o jogino en daya date goddo fere do ayaje ko nandi bana ayaje do jurdo heewi der qur'an bana imam ahmad wiye o himi o jangi qur'an wadi tadabbur jawmirawo omtani ko ataaje chapantati etati ta jodi a wadi tadabbur wa tawa irada maje do waji ko nandi bana de do jawmirawo do umre en do tana annabi je tokka datal mako non non wari asunna annabi sallallahu alaihi wasallam hadiseji ko solnata en do tokkugo do datal nulado allah sallallahu alaihi wasallam tata en lutangal kangal woni datal kisdam ha der hadiseji mai hadisul abu hurairah radhiyallahu anhu o wi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala abu hurairah jawmirawo yerdomo o wi nulado allah sallallahu alaihi wasallam wi kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba Abu Hurairah wi ande fere be do jodi be nda do Allah sallallahu alaihi wasallam an laado Allah do wajabe laado Allah wi be ummatore am de fuumare de natan aljanna se on salido der mare se mo salinaatu gal janna der ummatore annabi jo kanko natata amma musalaika fu natat to ni o don der ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam kam onatan aljanna sahabo en be haydi ni kaye fi wadi be annabi jo sallallahu alaihi wasallam irada aljanna ka tindinta be hurul iniyen al janna chofiro ila les mudum al janna kado do be mayata ko be dillata ko be nay wata ko be nyawata ko dum do neemaji bana ido do funi moy sanata dum haydini sahabo en annabi joy be on fu on natan al janna se on salido ummatore am fu daga jaman mako ha dukki darode dargal kala ko silmi nasti islam pa do winatan al janna se on salido qalu ya rasulallah wa man yaba sahabo en haydinake be wi'a annula do Allah moy on salata natugo aljanna bo aljanna ka tindinta min min nana tande weti fudo moy salata natugo ka no Allah sallallahu alaihi wasallam ya mi wi'a on salata natugo aljanna o be man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba no Allah sallallahu alaihi wasallam ko moy jo do wutani yam o tokki datal gal mi jogi o tokki ko mi waddi kan joni qur'an be sunna kanko do onati aljanna no da lawi dakhala aljanna wi yadkhulul janna wi sa yadkhulul janna wi dakhala aljanna no da lawi onati aljanna ta do tan la da Allah sallallahu alaihi wasallam a jogi deftere Allah alismi kanju tan a rewrata jawmirawa to kay gidaadi maada tawhidi maada labi do ka sey wa nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala aljanna onati aljanna da Allah sallallahu alaihi wasallam o do on giddo natu gal janna ande ummatore to ko lawla deftere am deftere jawmirawo e sunna o wi wa man asani faqad aba ko mojo yeddiyam kanko bo kanko ni salido natugo aljanna yeddugo annabi sallallahu alaihi wasallam kan joni rewrugo jawmirawo subhanahu wa ta'ala be gidaaji e be raayiji rewrugo jawmirawo subhanahu wa ta'ala be ko luti deftere Allah ko luti sunnatul ladal sallallahu alaihi wasallam jomta kuje godde fere ha diina wi'a kan je fude da ittirte bar jaari heedi jawmirawo bi'a da baditiran heedi jawmirawo be maaje de hokkan yerde jawmirawo de hisnam bi'a da ma ha dunya be di lakhirah dum do woni yeddugo nulado Allah sallallahu alaihi wasallam lutugo datal mako gam to ayeddai mo kam do ka tokka ko jogino kanko a hutinira dum do dona do tani mo holli en goddo no jogay deftere Allah o jogay sunna nulado Allah kam kanko on sali tokkugo lawol kisdam ha o hisa nulado Allah ka holli mo kanko ni chalido jawmirawo subhanahu wa ta'ala fondwe o yino non hadiso Abu Hurairah fahinta Allah yardumo wi nulado Allah sallallahu alaihi wasallam wi انما مثلي ومثل امتي كمثل رجل استوقد نار فجعلت الذباب والفراش يطعن فيها وانا اخذ بحجزكم وانتم تقحمون فيها نرى الله صلى الله عليه وسلم ابو هريره بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وداني بحديثه وداني بمثال وهو مثال من النبي صلى الله عليه وسلم بمثال امه توريام وهو دون بنا
on wari hubbi yite jemma ha der ladde on wara jahangal jemma tay mo hubbi yite ha o aitina den yite to hubba ma jemma ha ladde do wodi ku ko don pamaro ni fiira tawara ukko der yite mai en do yiya dum to be hubbi yite ladde ha jemma e to be hubbi yite jemma ha der ladde ku ko don fiira tawara ukka der yite mai do nata ko do yiya yite ni ko do ara ukko ko yula anana do fetta ane sallallahu alaihi ni misalu mako way be ummatore mako kanko ma don bana goddo hubbi do yite do heba lawol yayna ummatore mako lara het tokkirta anda lawol lamgol gol hisnata be den enen ummatore mako bo en don dogga ukko der yite mai en don dogga ukko der yite mai wato en don dogga ukko der yite annabi sallallahu alaihi wasallam boro habda wurtingo en kanko bo odo dari sera yite go fadda ku koy go tata koy ukka der yite ku ka do dogga ukka o yiba ni misalu mako en way enen ummatore mako kanko mo do habde jengin go en deftere alla e sunna mako ngam ha en tokka en kisa enen bo en chala en biya se gidaadi meden sera yiti meden kanje do dogga ukko der yite annabi sallallahu alaihi wasallam do habda lornu go en hellawo ngam majum biya adama to ida wa bana dabba o koy do ukko en der yite do so lisma deftere alla e sunna nulado alla sallallahu alaihi wasallam dum do woni wato lawol kisnda holli en kadi ha der hakke jenne be sallallahu alaihi wasallam do meden se en do tanam umroje mako en lisma ko waddi noni deftere alla e sunna mako sallallahu alaihi wasallam den en lisma sunna mako en kutinira ka en jangina ka ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam en jenjaka en cankina ka en cankita ka der gure en andina ka mawbe bibbe e dotti en e rewbe fu dum do dum do der hakkeji mako do meden toni en gadaay dum jawmirawo jamtane darode dangal dum hakke annabi sallallahu alaihi wasallam do meden se en do wutana mo en kutinira enen mai en yottinana yimbe bo non non hunde dida bre ha der hakkeji annabi sallallahu alaihi wasallam wujubu mahabbati do wajibi do meden se en gidam kanko annabi sallallahu alaihi wasallam dole sai ummatore annabi sallallahu alaihi wasallam be yidam o wi ala dillatu ala wujubi mahabbati yidugo annabi sallallahu alaihi wasallam do dalilaji don jurko holli en dole wajibi do mene ummatore mako sai en gidam jawmirawo subhanahu wa ta'ala yaqul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratan takhshawna kasada ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين يوم رأى سبحانه وتعالى النبي جويو أمة رمادا توني بابي رابي مودون إبيت بمودون إدر رابي مودون إتيري رابي مودون إنيول مودون إجاول مودون دعون دابتتا ومبتا e filuji modon di on hulata soyu go hamudum wadgo asar e chalaje modon de on galata der mudum kanje on wato buride go kujeji dido kanji buride go her modon dininta jawmirawo e nulado mudum e dininta wallugo dina alla o kakadi ne kandene ha fi jawmirawo war manarene yangada jawmirawo subhanahu wa ta'ala allahi wallahu la yahdi alqawmal fasiqin jawmirawo anditita ko yimbe woni losti be fasikien holli en wato to en bir to en burni kuje den limtido do yide jawmirawo yide nulara Allah sallallahu alaihi wasallam e yide wallugo dina mako dum do do wato jawmirawo haltani en kalta se en dena wato yangada mako war holli en wato yide jawmirawo yide nulara Allah do kanju a handinte ha juddo kam wala ko burani mo yide jawmirawo yide nulara Allah yide wallugo dina jawmirawo wala mo do wato burna do majo o burnata hore mako non non saroji mako e bibbe mako e teri dirabe mako e leyol mako e jawdi mako fu o burnata dum do yide jawmirawo yide nabi sallallahu alaihi wasallam jawmirawo be nabi Allah to en gidi be do ko dabbi ko be dabbi tiri en do en do wutana be dum do don en gidi be mai ngam bi adamajo to yidi goddo do wutana dum to en gidi be do en do wutana be en tokka dum roje mabbe en daya kale mabbe dum do don en gidi be goddo mo wonay non do ragare amay jawmirawo yo handi titta ko yimbe fasikien holli en goddo to wonay non o fasikijo yide annabi jo may kan joni do wutan go mo tokka deftere Allah tokka sunna mako hutinira o yi wari hadiso sahi gol annabi sallallahu alaihi wasallam walladhi nafsi bi yadi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi wa malihi wa waladihi wan nasi ajma'in
annabi sallallahu alaihi wasallam o wi o hunora ke be jawmirawo jokdo nafsu mako kankon radan sallallahu alaihi wasallam o wi goto der meden funu dinta ko imana ku timmididgo seto annabi sallallahu alaihi wasallam lati kanyum buri yide go herma ko dininta nafsu mako e jawdi mako e bibbe mako e yimbe duniya do fu annabi sallallahu alaihi wasallam goto der meden fu imana ko mudum timmiditta ko sey yide annabi jo lata ha mako kayire buri yide nafsu mako o yida annabi jo ha bura hore mako o yida annabi sallallahu alaihi wasallam ha o burna dum yide jawdi mako o yida nula Allah sallallahu alaihi wasallam ha o burna yide bibbe mako ha o burna yide kala hunde ko ni do duniya do fu dum do don imana ko mu'mini jo timmidi ko en wi haqiqa yide bo dum do tan go mo do sallallahu alaihi wasallam kan joni haqiqa yide to ayi bi adama do tanan ko be dabbiti renen gida mo do en do tanan en tokka deftere Allah en tokka sunna mako en kotidira ويقول أن وري حديث صحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان. ورسول الله صلى الله عليه وسلم أن قوم تروما يكوجتاتي وهم أنن بينهم إيمان أكما. من كان الله ورسوله أحب إليه مما سواهما. قوم مجمع راو يقول لهم أولي يدي بهر ما قدني تقولتي أن لا يقول لهم أن لا يقول لهم أولي يدوه. هكوني دو دنيا وفو oro do nanan beddum imana kuma waado boy faami on yen bi adama to so andina yide jawmirawo yide dulaado anna a yide ko dum en fuwa do biyaago e ni ko wiete yide jawmirawo yide dulaado Allah bo yaptugo be waato yaptugo na Allah sallallahu alaihi wasallam ay hutini da bo umore jawmirawo subhanahu wa ta'ala ko Allah umri o yi wa man kana yuhibbu al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah nono ko don to yidan bi adama o yidan ngam Allah o yidaimo ngam maslaha ko na ngam maslaha ko yidi mo ngam baa hebra mo ni ngam Allah tan o yidi mo ngam dina ma ko do bo nanan be dum imana ko ngam ma dum bi adama ta yidan ko wa yidam ngam Allah ta ta yidu mo wa to ngam maslaha ko ngam wodi ko heba ta herma ko yidu mo ngam jawmirawo subhanahu wa ta'ala o wa man kana an yurqa fin nari habba ilayhi min an yarji'a ila al-kufr ba'da an anqadahu Allah min e goddo on lati do dobe ukkamo der yite be wulamo kanju buri yide go herma ko dinin taw lorta het kefera ko bawo nati islam o do bo nanan bendum imana ko mako mana o yela ta ko fu go lorta het di kefera ko bawo jawmirawo wadi mo jundo o do yela tabitit goddo imana ko a jawmirawo subhanahu wa ta'ala o sa yonki mako gamma jo enta no annabi sallallahu alaihi wasallam tum ha der du'a jama ko wi allahumma ya muqallibal qulub thabbit qulubi ala dini Allah ya an waylito berde tabitin berde am hado dina mada mumini jo kam yela tabitit godo imana ku tora jawmirawo tabitina dum do imana ku ha jawmirawo hoyra yonki mako do imana ku ngam annabi sallallahu alaihi wasallam Allah wi mo tora jawmirawo tabitina mo do imana ku Allah wa laula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilayhim shay'an qalila Allah wi tunanga min tabitinino ma hado imana ku anesino milugo her mabbe kambe heferbe adilla hedi be rewata nabbe mabbe hollen to jawmirawo tabitinay bi adama hado imana kudo sembe mako wata mo tabitin go doma go ngam majum sen dinga torgo jawmirawo subhanahu tabitin imana ku ha berde meden ho ir yonki jimere do imana ku o yino non ander hakke je annabi sallallahu alaihi wasallam hado meden wujubu ta'zirihi wa tawqirihi wa ta'zimi ha der hakke janne sallallahu alaihi wasallam do meden do wajibi do meden sai wato en balla annabi sallallahu alaihi wasallam en teddinamo kanko annabi sallallahu alaihi wasallam no en wallirtamo wallugo dina ka waddino ka yahira yeso kanjon en wallata en walli annabi sallallahu alaihi wasallam en jangina dina mai tana julbe en habdano en natinirabe dina julbe wonbe der dina sotti do lawle en habdano en lornirabe do dina derke en to wonni do wada gedde gikkuji mudum wonni en habdano en wo'inirabe rewbe en kabdano en wo'iniradum woda bibbe famarbe en habdano en wo'iniradum woda hauna mujtama amen societe men fu haura woda dum do bodum do der hakke janne sallallahu alaihi wasallam do meden umru gombode nga hada hallede en habda no ummatore meden wodira en habda be wato gedde kapa en habda be mudum en umra bode nga ndorum non der hakke janne bi sallallahu alaihi wasallam do meede non non en teddinam o wi ta'ziru ismun jami'un li nasrihi wa ta'yidihi wa man'ihi min kulli ma yu'di
oyi ko wiyete ta'zir do unde may de do moobi wallugo annabi sallallahu alaihi wasallam e dunyan ko mo kala torrafu en yi wallugo mo woni en walla dina jawmirawo no kayahira yeso en habda no tana julbe natira der islam julbe won be der dina luti lawol en habda no en hollitira be lawol be lorta ha do lawol non non wato en habda no en janginira sunna annabi sallallahu alaihi wasallam ka jenjo do leddi ka sankita dum do won woni wato wallugo mo non non dunyan go mo torra kanju boto bidwa ku jinati dina en kabda be majino en ciottini rali do bo en dunyani dina jawmirawo sara torra en dunyani annabi jo torra ngam ha ko waddi wona do jodi banno waddi no sanjay ha dukka daro de darga o wi at tawqir huwa al ihtiram wal ijlal wal idam ko wiete tawqir ko kanju woni teddin go annabi sallallahu alaihi wasallam ay hormidin gomo hokkitin gomo daraja mako ka jawmirawo subhanahu wa ta'ala hokkim qala allah ta'ala jawmirawo subhanahu wa ta'ala wi لا تجعلوا دعاء الرسول بينكم كدعاء بعضكم بعضا يوم رب سبحانه وتعالى وجنجني صحابه ان النبي جنوب تدينيرتا النبي جو به هورمينيرتا دوم به هوكيتا دوم حقيجي مودوم كان جووي تاتا اوني النبي صلى الله عليه وسلم بانون اوني نيرتا حقوند مودون اونن مومينين بانتون غاري اوني نيرغو اونن غورجيرابه موي فو اونا غورغوم غورجيموم به ايند مودو ويا وايني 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 تاتا اوني النبي جنون غام تدين غوم Allah jangini be adab no be teddini tan wala Allah sallallahu alaihi wasallam wi Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala wi wa idha kunna fi bab al ibarati an an-nabi sallallahu alaihi wasallam alaina an nufarriqa bayna mukhatabatihi wal ikhbari an Sheikhul Islam rahimahullahu wi to ngewta kubar an-nabi sallallahu alaihi wasallam ndo janga ha depte Qur'an ko dum hadise o wi se en senda hakkunde wolwan go annabi sallallahu alaihi wasallam be waddugo kubar ko waddi tan sallallahu alaihi wasallam waddi kubar en do jangina himbe no en wolwinir tamo fere to en do khatabna mo en do wolwana mo bono en wolwinir tamo fere o wi se en cendiran o wi faida khatabnahu alaina an nata'addaba bi adabillahi azza wa jal o wi to en wolwinan annabi sallallahu alaihi wasallam en eunan inde mako on dum do se en gada adab be mako en wada ne dibi annabi sallallahu alaihi wasallam banne jawmirawo umri allawi la tajalu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dakum ba'da alla umri en gada ne dibe mako tata en euna mo be inde mako non en wiya muhammadu amadu banno en euninirta hakkunde meden en gada ne dibe mako tata en euna inde mako maunde o ifala naqulu ya muhammad ya ahmad en wiyata ko ya an muhammadu ya an ahmadu kama yad'u ba'duna ba'dan bana yoga meden euninirta yoga bal naqulu ya rasul allah ya nabiyallah o wito en wolwan ala nabi sallallahu alaihi wasallam ya an nulado allah ya an annabojo allah ni jawmira umri en wada ne dibe annabi sallallahu alaihi wasallam wa ma idha kunna fi maqam al ikhbar an o wi amma to en do kubaron annabi jo jangine bana hadiseji en gidi en yottinana dum yimbe o wi qulna ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah moka en gadda banno annabi jo jangini en siramay tata en canjaka waddani en misalo bana ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah hado to en wari wi go en to en wari ashhadu anna muhammadar rasulullah en wiata ashhadu anna rasulullah rasulullah wa ashhadu anna nabiyallah rasulullah en wadda banu annabi jo waddi risi gamay hado kam gam dum kubar on o waddi dum message mako en do transmetta dum yottina dum ayimbe en wadda banu wiri tata en sanja amma to en wolwana mo en eunan inde mako kam tata en eunirawo be inde mako maunde en wiya nulado allah annabojo allah dum do dum don ha der wato margo adab be annabi sallallahu alaihi wasallam wadan go monedi o wi wa qulna muhammadur rasulullah wa khatamun nabiyyin fa nukhbir anhu bismihi kama akhbara allah ta'ala o wi to kubar mako o waddi on en do jangine en be kay en wiya muhammad nulado allah en wiya ragarejo annabo en timminirdo annabo en gecca en euna inde mako banno jawmirawo euniri banno allah wari no de wari no yecci go kubar mako wi ma kana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin wa kana allah bi kulli shay'in alima banno jawmirawo jangine de wari yecci go kubar mako wi muhammadu do wala tay o baba goto fu ha der worbe modon onon yimbe makka be madina sahabo en ci kay kanko do nulado allah o timminirdo annabo en o wi waqad allama allah ta'ala sahabata kayfa yu'dhimuna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam jawmirawo subhanahu wa ta'ala de umri en teddina annabi sallallahu alaihi wasallam dum hakke mako ha do meden en marawato ne dibe mako
Allah jangini sahabon annabi sallallahu alaihi wasallam teddinirta nulado Allah sallallahu alaihi wasallam o jangini be allabi ya ayyuhal ladina aman la tadkhulu buyutan nabiyyi illa an yu'dana lakum ila ta'amin ghayra nadirina ina jomira o jangini sahabon annabi sallallahu alaihi wasallam teddinirta annabi jo be wadirta adab be mako be hormidinirta mo allahi be ya onon nuddin be tata nate wato cuudi annabi sallallahu alaihi wasallam woni sare mako illa an yu'dana lakum seto dungani holli en wato war gonata der sare goddo banni non o dunganay mafu dum soynde adab dum soynde teddin gom kanju sahabo en alla umri be tata be nata sare annabi jo se be dungayere mako dum do wato banni alla umri enen bojulbe hakkunde meden daga ta ko bi adama jumma non wara yolla der sare goddo ko luti dungayere mako bana dabiya woni ya yimbe wobbe fere bal ma urna ko jenni der gure meden dum banni goddo jumma goddo nyufi do ni wato jananno o waraw nata der sare goddo o dilla o ya o dara hadde mu gal suudu wale tendu ma hander sare o do silmina salamu alaikum to ajalani mo ko mabbitan suudu wale tendu ma onata o taw ma fu o joda ha do leso ma dum do dum hanay der dirabe na dum dabiya islam islam ka en jangi no wi en to en gari en yilli goddo en watta a dara hadde mu gal yonde a silmina anela goddo ya dumtina to be dungani ma anata to be dunganai ma jag daga ta ko yabba yonde sare ma anata sakonta anata der sare go dum do en dowul ba dum de weti fu amma en sanjata ko daga ta ko goddo on juldo nyufido balingido waraw nata der sare yimbe o janan no ha der mabbe rewbe don ton mawbe o yaw nata o joda der mabbe atawa gendeji nata ha der salaje ya joda ha der rewbe yimbe fere ha der kisit gender do joni be do yewta tawoni wi'ama do kana bingel fattude na der fattude amin do mawnina na min andimo Allah anda bi koy fattude do non wi'en sen dumtinana dum do dum dagata ko dabiya kallunga masinta en mari hamede dum wodai ko pete en don gada dum boy en won bandi weti fu boy en sanjata bana noppi men maydi do takki mabbe nanata to be wolwi ne ne dum mi en dillini jango boy en sali ara jodi ya yonde genderu wara ni hifnere do sala jongom ha der sare yasin min nanata to awoli be wiana do meeta himbe hama dum welay dum mettudum masinta derdirabe dabiya haabe dabiya kaldu ngay mari dum wodai sam na dum dabiya islamako islama jangina yen bannido islama wienen daya dabiya heferbe patata en gadadu en do wada atawa goddo baba sare kanko wosata sobajo mako nati na hander sare hander sudu debbo mako yaw jodi dabe mudum do yewta an hoyi mo waddi jango to wala don wari ka wiya no jawm sare wala don dilli lumo genderu wara do jodi ha salon mako be debbo mako be do lara filme na o sobajo gorko debbo may o don no wara tum dum do pas sharia haji na dum dina derdirabe dina men do kalakka en kabde en kule Allah le en hutinira dina Allah to en wi en julbe kam en do tana umroje jawmirawo umraje nula do Allah sallallahu alaihi wasallam amma warti salaje meden bana dube sakko to sare do mari yonde didi ka warta be tartata se hetton be tokkata natira ngal hurtira ngal to awol ini be wi ma akallu da do me da himbe to nanon do wayne do dina um saati masinta buri sembe o do mari tasaddudu jawmirawo on umriye Allah wi sahabo en tata be nata der sare no Allah sallallahu alaihi wasallam be dumtini enen bo Allah umri en ha suratul nur en jangingol der sumaydo en lari kitaji no bi adama dumtini tata wari yillugo goddo en lari annabi jo wi en se o dara o silmina silmina ngo arande o assalamu alaikum o jeda o rena seto baba sare noti to notay o jeda sedda seto nebi o lora o silmina didabo assalamu alaikum to be notay o jeda o rena seto nebi fainta o silmina assalamu alaikum to be notay takabo wayni taw dilla ona tata na yotta kanko be silminango fu ha der suudu ona ti dan be silminango kalkal ni da biya men woni enenka o do silmina daga o timmina o do dari der suudu banni en goni en fu meden en wandi der dirabe dum da biya kallunga bo en no wada bo en accata tum en wonwan en do ngada en accata dum don der gure meden na en do la ta woni be biya kalludo amandi kana ma bibbe adama wiya handi ya hutinira deftere jawmira subhanahu wa ta'ala burante goddo yamino annabi sallallahu alaihi wasallam ala rai wa to goddo baddida do amna ha der leyol alhamu annabi yum alhamu wal maut baddina do kanjo woni wade dum masibo dayu goddo to na o karamdo bibbe maada karamdo rewbe maada do mari bibbe rewbe nyufibe der sare e rewbe maada mawbe gendeji wara nata do lara do nana awol wata jangobe nata do lara do nana awol wata dum yan dum wadda fitina kanjum sankiti
hallende der gure meden bibbe redan rewbe wancan dum do ma yebugo dina jawmirawo subhanahu wa ta'ala de bo fesidita ko be gorko be dido to na sheidan woni tatabo mabbe kanjum jawmirawo haje en daya dum do da biya ma inga wodai der birabe en don nana tum en garata dum wodai kanjum anda jawmirawo di jangin go sahabo en haado no be manirta ne di be annabi sallallahu alaihi wasallam o be tata be nata sare annabi jo seto dungani be seto o waddi nyamdu o dungani be be wara be nyama allawi amma to ni annabi jo dungani on ewuni on kado kam fatkhulu nate to on nati on jahi bo faida ta'imtum fantashiru to on nyami on timmini bo wurte dille tata on joda on do jodi on nyama on timmina nyamdu timmi haje timmi on do jodi yewta irada mai bodo ha me don derdirabe en gata na dum hakkilo warti bibbe adama amen do wakati jimen kay don gebi dum warti wakati do dum de tilimde masinta ngendam bi adama wakati ma do kan joni ngendam ma to wakati do dillini ngendam ma on do usta atawa goddo yumma ya yilla goddo wala haje wala dum o wara o jodana ma ler idi o do rufa halaji aha dum koy ma do mari kugal ma idi go do jodi dum do wada derdirabe min be hore am yidi mi yecca imbe irada be do wada mi yida ya da ma do mari program wakati hange nda mudum tata wona an kam ado bana be wa be yalti di fu hosete orda ha yari fu yara ya ukka to timmi wudine haton dilla dum wodai yillunde do dum do mari sharqi dum do mari dumani dina men do ku jepa dum nizam godo yuma wara silmina ha ma assalamu alaikum wala hajo wara o joda o hofna ma o timmina o joda o nanga gemte ado mari program anda ga dum mi fajiria programi lerbi lerni beni mi jangan qur'an lerni ha ya hani mi timan deftere ni kajare lerni ya hani mi yahan lumo lerni ya hani mi jangina wara wonni dama wakati go pat programma go woni wara o joda waddu gol yofu anani ko sali deru ha dum o yima yo dilla o dilla taw do jodi do wonna ma wakati dum do do ma nay derdirabe kanju nasara en urdi men kunde pan gendam ya daw do mara program to wurti fajira do amara program ha gendam wakati ni do je danugo siwta wakati nido je jangugo qur'an wakati nido je yahugo lumo wakati nido je yillugo yimbe bi adamara program to yilli goddo do tata haje ma bura minti joyi a hofni mo a yecci mo haje ma ummi adilli a wara a jodana mo anda haje ma ko de umari wacci haje ma ko resevi ma a wonni mo haje ma ko program ma ko pattimi jotta haje je hande bay se egga hota jaw a jibi mo program umanai en mara watu ne diji islam de dirabe en adam la bene diji islam kanju annabi sahabo da nabi jwa to be nyami tata be joda to be nyami be timmini haje wadi be cankita be dilla ando to ayindi goddo ro yindu mo dede fo de haje ma yencu mo haje ma haje ma timmi dum mo dillu anda program ma pa wonna mo wakati dum welay ala yibe to be nyami be timmini be yumma be dilla o tata be joda be yewta ha der sada nabi sallallahu alaihi wasallam wala haje sabbe be jodi yewta annabi inna dhalikum kana yu'dhin nabiyya fa yastahi minkum dum do may dum lati dum do torra annabi jo ma annabi jo sem taw bo ida o wi ko dum do torra mo dum do wonna mo program ji mako dum do torra mo dum do billa mo be yimbe sare mako be jodi be wata be fesa mo mukti jodi yewta se be do mukti jodi dum do billa mo ma o do sem taw no ida o di yecci ko wallahu la yastahi min al haq yawmi raw sem tata ko yecci go gonga kanjo o yecci on tata ngade don yen kadi Allah yi wa makana lakum an tu'dhu rasulallah la tanaki on torranu lado Allah wala an tankihu azwajahu min ba'dihi abada daganta ko on bon te'a rewbe annabi jo bawo mako to o mayi inna dhalikum kana indallahi azima hado Allah jangini sahabo en ladabuji jurbe addabna be annabi sallallahu alaihi wasallam tata be ya ha mako seto ewuni be yillunde mere mere bana en winane do awala haje sama jumma mi dilla wayne a joda nyalla mo wonnugo wakati a wonna mo program tata anda Allah yibe tata be jaha seto annabi jo ewuni be nyamdu wurti to be nyami nyamdu timbo be yumma be dilla tata be joda be wonna mo wakati tata be torra annabi jo sallallahu alaihi wasallam dum do pa dum don der hakkeji mako do ummatore mako tata en torra mo non non rewbe mako dagata ko be tee bawo mako kanko annabi sallallahu alaihi wasallam gam kambe be dada mu'mini en wa qala Allah ta'ala jawmirawi innal ladina yu'duna Allah wa rasulahu la'anahum Allah fid dunya wal akhirah wa adda lahum adaban muhina jawmirawo subhanahu wa ta'ala o wi ben torrobe jawmirawo enulaado mudum jawmirawo nani be hasare duniya be sare al akhirah fu jawmirawo taskani be yangada wato nauka masinta hasare al akhirah holli en wato haado go dole ten daya
torrugo nulaado Allah dum woni torrugo mo wato waddugo kujeji kesidi o wadai ha dina wi'a dum do bo dum dina ni kotira dum do dum don der torrugo nulaado Allah sallallahu alaihi wasallam bawo wade mako wato sen bisma ko waddi en kutinira ha do ni jomra innal ladina yu'duna Allah ben torrobe jomra so ay nulaado mudum modi be wato tawhidi wolwi hala ko wi'ete yu'duna Allah torrugo jomra subhanahu wa ta'ala bi adama wato yotti torra jawmirawo subhanahu wa ta'ala hewtina wato torra hama ko nak kanko jawmirawo subhanahu wa ta'ala banno torrirta bi adama dum do dum wadata en fumeren andi jawmirawo ya di so gudi singol ya onun jiabe amun hewtay torrugo am sakonta ha on torra anju modi be salafin ko en wi ko wiete torrugo jawmirawo do to bi adama yeddi Allah do berna wato to berni maydo kanjon woni torrugo jawmirawo tikkere jawmirawo tikkanta bi adama maydo tikkere may don Allah nufata do wiata torrugo jawmirawo gam to bi adama yeddi jawmirawo jeyado Allah Allah tikkanan mo tikkere may do kanjon woni wato o yeddi jawmirawo subhanahu wa ta'ala dum do may jawmirawo wiata torrugo Allah do wadgo mo tikka do jeyado mako do kanjon woni torrugo mo may o yi fa inna ta'dhim an nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yakunu bil qalbi wal lisani wal jawari Allah umre na der hakke jannabi yo sen teddinamo sallallahu alayhi wa sallam o wi en ha der teddingo annabi sallallahu alaihi wasallam umar yakeji fere fere bi adama teddiniran mo be berde mudum teddiniran mo be demgal mudum teddiniran mo be terde mudum bo kujere do de tatifu a teddiniran annabi sallallahu alaihi wasallam be maje be berde mada be demgal mada be terde mada o yi amma ta'dhimul qalbi lahu fayakunu bi i'tiqadi kaunihi 'abdar rasula o wi teddingo mo be wato ha der berde kam kanjon bi adama habba ha der berde mudum annabi jo Allah do o jeyado Allah o nulado Allah dum do teddi mo hokkiti mo daraja ka jawmira subhanahu wa ta'ala hokki mo wadi mo jeyado mudum o nulado mudum ni annabi sallallahu alaihi wasallam dum do don darnde mako Allah darni mo o jeyado Allah o nulado Allah dum do teddi mo tata sallina mo aton a urna mo ayara mo ha a towna mo banno dabiya don ha meden en wiyata be wiya kala ko woni dunya be lahira pangam annabi jo Allah tagi de dirabe dum do dum wala ha deftere Allah en burni annabi jo darde ne jawmirawo darni en don biya dum de weti fo amma toy dum goni ha defte wadduno amin ayaleha Allah yo tagi dunya be lahira fu ngam annabi jo aya mai kawala wadduno amin hadisi ya Allah yo tagi dunya be lahira pangam annabi jo aya mai kawala Allah tagi dunya be lahira ngam annabi jo sallallahu alaihi wasallam annabi jo kam adarna mo hadarnde Allah darni mo do tata lestun mo hadara jama ko tata urnumo de yimbe wari no mani mo jaman mako be fuddi manugo mo anta sayyiduna wa ibnu sayyidina anta khairuna wa ibnu khairina do wari be no manamo yimbe gawe madina be wi annabi jo anon jagordo amin bi jagordo amin an woni urdo amin daraja bi urdo amin daraja annabi sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhan nasu qulu bi qawlikum la yastahwidannakum ash-shaytan inna ma ana abdullahi wa rasuluhu faqulu abdullahi wa rasuluhu kama qala sallallahu alaihi wasallam debe mani o banni o ya onon yimbe wi'e bolle modon amma tata jatte wato on wi'a ko Allah wadanayyam min do mi jeyado Allah mi nulado Allah dum do tan annabi jo darni hada inna ma ana abdullahi wa rasuluhu mi jeyado Allah mi nulado Allah amma wi ko Allah tagi dunya be lakhirah pan gam mako dum wala ha deftere la dum wala sunna nulado Allah den Allah wi'en ko wadi o tagiri dunya kam aya labka o wi'en o tagi dunya do gam ha en wara en rewa mo ha maru o wi no tagay bi biada be ginnaji fu koyna gam rewa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budu o tagay bi biada be ginnaji koyna gam wara rewa mo o tagi dunya do gam ha be wara be rewa mo der maru holli no tagi no waddi na dunya do tagi o tagi no waddi en gam ha en rewa mo gam ha o jarri bora no lara mo jonu dinta mo moy hufranta mo amma la tagay dunya be la akhirah gam annabi sallallahu alaihi wasallam moy wa taqdimu mahabbati ala mahabbati alwaladi walwalidi wannasi ajmai non non ha der teddin gomo en wino teddin gomo teddinaramo be bernde ha der teddin go be bernde ha ba der bernde ma da kanko do jeyado Allah o nulado Allah o burnado takle ko Allah tagi pat kanko buri dum dunya be lakhirah fu amana Allah tagi dunya be lakhirah gam mako kanko woni burnado takle dunya be lakhirah fu amana gam mako Allah tagi dunya be lakhirah ni a batane bande ma o jeyado Allah o nulado Allah kanko woni burnado takle dunya be lakhirah fu wala mo burimo daraja ha der takle jawmirawo subhanahu wa ta'ala fu o wi non non wato a habande bernde maada yide mako a yida mo ha burna yide bibbe maada e saroji maada e kala bibbe ada fu dum do woni teddingo mo be bernde kujede limtata do patte dungane sallallahu alaihi wasallam der bernde
وكذلك استحضار محاسنه ومكانته ومنزلته nonnon wato sai a yandini rahande bernde mamai wato gikuji annabi jo boddi ngam heba yaktam non ne teddin gomo e wato jipporde ma ko teddune de jawmira hokki mo ha dunya be lakira fo yandini rabu wa kullu ma min sha'ni an yaj'ala alqalba dhakiran li haqqihi wa mu'tarifan bihi wa mudghinan la e kala onde watta bernde maada siptora haqqeji annabi jo andita di yerdadi do utanamo pat wato dum do ha der bernde dum do pat dum don der teddingo mo be bernde o yi amma lisan wa amma lisan fa yakunu bi thana'i alay eno en teddinir taw be demde meden bo teddingo mo be demde bo wato manugo mo kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam bima huwa ahluhu min ghayri ghuluwin wala taqsir en manamo kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam be deedeino jawmirawo manir mo be deedeino umriyen en maniramo tata en burna tata en gakkina tata urna ha ura sembe mana ha ura sembe annabi sallallahu alaihi wasallam hadi eni no de himbe wari no mani mo nane o witata be wiya ko be wiya ta kanko do o jiyado allah nulado lay faqulu abdullahi wa rasuluhu wiye jiyado allah e nulado allah tata yabbine ha dum do tata en yabbina ha manugo annabi sallallahu alaihi wasallam bo ha en urna sembe en jara dum ha en yotta en darna mo darnde jawmirawo en do lara himbe je mana ta mo ha urna sembe may be yibe yotti ha be darni mo darne jawmirawo subhanahu wa ta'ala be hoyi haqqi annabi be hokkitimo eno jawmu burde wiata ya akramal khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda hudutil hadithil amami subhanallah ala shirk hawran ko jawmirawo subhanahu wa ta'ala o wiya an burnaado takle ko wadi on wato mi doggitirta kuma man aludhu bihi biya don wala mo doggitirta sai jawmirawo subhanahu wa ta'ala dum do dum haqqi jawmirawo nde umani annabi jo ha burni sembe o yattino adi ko annabi jo wadi no hadi no go o yayi o darni annabi jo darnde anda ngam wala o bi adama doggitirta sai jawmirawo allah wi ton doggitan doggitire jawmirawo ton toran tore jawmirawo ton wallitiran wallitire jawmirawo amma o kanko bo wala mo doggitirta sai jawm sai annabi sallallahu alaihi wasallam darode darga o wi lam yakun fi ma'adi akhdan bi yadi ibrahim walla faqul ya zallat alqadam o yinu da lato way juude ma ko darode dargal hisnimo wato ko sema ko wadi zalla o hisatako darode dargal do nulado wala setan amma sey be umrori jawmira subhanahu wa ta'ala wato sottini allah kam o wartini wado allah may tanon hisnata dum do dum duuti deftere jawmira subhanahu wa ta'ala allah wi'an annabi jo setan amma sey be dungayere jawmira o e yerda allah sey allah yerda setete do may o dungana annabi jo bo setam amma o do kaari o sottini jawmirawo kam o itti dungayere allah o itti yerde jawmirawo ha do setete do hokkiti dum dum fuwa juude annabi jo ba annabi jo on mari kisdam be setamay fu dum do wato mani annabi jo ha burni dum wato ha burni dum daraja mudum dum do don wato irada may ko nandi may woday non o wiyata annabi sallallahu alaihi wasallam inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilma al-lawh wal qalam na'udhu billahi min ash-shirk o wi annabi sallallahu alaihi wasallam dunya bel akhirah fa dum dokkal wallahu almustaan de biraabe kutiniri hakkiloji melde dunya bel akhirah fu dum dokkal annabi jo e dum en luttani allah bo bonga allah ni dum en luttani jawmirawo o wi fa inna min judika dunya wa darrata o wi hander dokkal maada dunya bel akhirah fu dunya be nawlu dunya fu woni akhirah fu dum dokkal ma e dum allah bo kien kadi dunya bel akhirah ka kanjon woni dum e may fu to ayti dunya bel akhirah do nde onde vere na o wi dunya bel akhirah pa dum dokkal annabi jo annabi jo no kiyimbe allah bo dum hokki en gadi o kaw darni annabi jo darnde allah may o warti dum kaymon allah neno wi wa min ulumika ilman lawh wal qalam ha der ande ma wa min ulumika wi de we ulumika wa min ha der ande annabi jo pa maru ha der ande ma ko andal lawh wal qalam lawhul mahfuz ha to andal jawmira woni de dirabe do wi ta gudu wato fanti go ha mantu go manke nabi jo haw darni dum darnde jawmira subhanahu wa ta'ala warti dunya be la akhirah fudum dokkal annabi jo pamaru ma der andal annabi jo ni andal lawh wal qalam go dum di shirk kan jo wi en manan annabi sallallahu alaihi wasallam amma tata en jattina en yottina ko nandi bana dum do en burna ha bura sembe jawmira subhanahu wa ta'ala hadi dum do dum kefera ko yotti darnde kefera ko wiugo dunya be la akhirah pa dum dokkal annabi jo dum do dum kefera ko derabe dum bolle de kefera ko hanai bi adama lafza ko irada dum do to lafzi dum o anda wala ko woni do mako wurtay dina amma to lafzi dum o do andi
o ita kadni dum bo andi bo dum woda wi dum do rono wurtidina amma to anda o jangi non non banni wala ko woni do mako dum do rodum bolle keferako kanju annabijo may wi'en tata en yattida kalimaaji didi faqulu abdullahi wa rasulu wi'e jeyaado allah en ulaado mako dum e kadi en ken yabbata ko annabijo jangini en en jaa en yotta ha humde onde fere en mana ha en sallina en burna sembe kanju wi ha der haddeji annabijo teddin gumo be dem gal meden en teddinan mo beedem galen manama mata ta en urna mo dede ha jawmirawo darnimo tata en gakkina mo ko jawmirawo hokkimo en wi'a jeyaado allah nulaado allah annabojo allah burnaado takle dum do banni tata en yakba hay no ha e jelle en hokkitamo en wi'a dunya be lakhira fu dum dokkal mako pamarum ha der andal mako andal lawhu be qalamu kam ko on tan hisnata en be darode dangal en wurtini allah kam dum do dum luuti deftere la dum luuti sunan wa allah sallallahu alaihi wasallam ويقول من أعظم ذلك الصلاة والسلام عليه صلى الله عليه وسلم وفيها كبر تدغو حقوق حق النبي جبه دم قال ميرن دو ودغو صلاة دو ماكو صلى الله عليه وسلم كان جبر تدغو هاندر تدين كمو بيت دم قال ميرن ودغو صلاة دو ماكو فقد أمر الله تعالى عباده المؤمنين بذلك الله أمر جياب ماكو مؤمنين واتوب ودى صلاة دو النبي جو وفي كان جبر تدغو هاندر حق جي النبي جو دو ميرن حق جي دم قال en dinga wat go salatu do mako allahi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahi jawmira wa malaikatu mudum do wada salatu do nulado allah sallallahu alayhi wa sallam ya onon nuddinbe ngade salatu do annabijo allah umri en nuddinbe ngada salatu do annabijo sallallahu alayhi wa sallam o wi ha der teddin go annabi jo be dem gal ko buri ha der majum wat go salatu do mako dem gal mada wona tum do ada salatu do annabi jo sallallahu alaihi wasallam kanju hadith wal abdullah ibn amr ibn al as radiyallahu anhuma o wi onni annabi sallallahu alaihi wasallam do wi man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashra rawahu muslim o wi onni annabi sallallahu alaihi wasallam ko mo jo wadi salatu do am marra goten jawmira wadan salatu do mako marra sappo ato hollen do dum hunde tilimde masinta ha der teddi gonu ala labe dem gal meden ko buri wargo salatu do mako dem gal ma data ta sendeya be wargo salat da nabi sallallahu alaihi wasallam amma dum do may na se abanta sautu ado wada be holo a wada ha der bernde ma da to ayi ko dem gal ma da dimbata ha der bernde ma to ayi bo ado wada be dem gal ma da ko goddo heddi sera ma da nanata na se banta holo bantu go holo wada haura be jamaare wada do hola dum do dum tabita sunan wa sallallahu alaihi wasallam ande fere no Allah wari nati julurde o tawi sahabo en mako do jodi wobbe fere do janga qur'anu heddo wobbe fere do jodi heddo ni wato wada salatu be do banti sautu moy fu do banti sautu mudo na do Allah wari wiibe jawmirawo mo on wolwanta on rewata do na o paho do nana o moy fu wolwa be sirri ha der nafsu mudum ko wolwa ha der bende mu jawmirawo na na se ton banti sautu dum tabita sunna do Allah hawtugo be holore do wada salatu ko do wada istighfaru ko do wada jikri do wada dumani dum wala moy fu wada fere dum sabo nabi sallallahu alaihi wasallam lati no to be juli fajira be silmini annabi jo don no joda wada azkaru sabah janga wato manta jawmira wada azkaruji o meday bantugo sautu mako wala dum tabiti ya sunna non non bawo asira ko bawo magarba ne jo no wada azkaru sabah ko tabiti ya sunna mako wala tabiti o do hawra be sahabo mako banta sautu wada dum wala en galan salatu dan nabi sallallahu alaihi wasallam amma se en wadano annabi jo wadirino gam wargo salatu do dum dewal dewal dum bo sifa magal be singa magal fu dole se en wosa dum anu dadan sallallahu alaihi wasallam daga ta ko en jonka sifa walli singa en wi en do rewra jawmirawo se ko tabiti ya annabi jo gam maji mon wato o wi wa min ta'dhimi lisani lahu aidan ta'dadu fadailihi wa khasaisihi wa mu'jizatihi wa dalail nubuwwatihi wa dhikri sifatihi wa akhlaqihi wa ta'rifi an-nas bi sunnatihi wa ta'limihim iyyaha o wi wato hander teddid go annabi sallallahu alaihi wasallam be dem gal mudum don hander majum wato en limtana ummatore annabi jo bure annabi jo sallallahu alaihi wasallam e darajaaji mako e kujene jawmirawo hertori mo be mudum e mujizaaji mako e dalilaaji ko hollata kanko do annabojo gondudo en limtana ummatore annabi jo sifaaji mako teddudi e gikkuji mako boddi en jangina ummatore annabi jo gikkuji annabi jo e sifaaji mako wato dum do en andina dum yimbe en andina yimbe sunna mako be dem demeden en cancita ka dum do bo dum do der hokkugo haa annabi jo be dem demeden taa do jangina yimbe sifaaji annabi jo e gikkuji mako a jangina be sunna mako
a andina be deftere Allah andina be ko annabi jo waddi dum do a teddinir mo be dem gal maada a hokki a ya annabi sallallahu alaihi wasallam be dem gal ma wi wa mata o be mul jawarih law alaihi salatu wassalam fa huwa al amalu bi shari'atihi wat ta'assi bi sunnati wal akhdh bi awamirihi zahiran wa batina o wi en amma teddin go annabi jo be terde mu en wi annabi jo teddinirte be kuje tati en wi be dem gal meden non non wato be terde meden be kuude meden o wi han ko en teddirta ne salsala be terde meden o wi en kuutinira be dina mako ko waddi sharia mako woni qur'an en huutinira be ko woni der qur'an be terde meden dum do en teddini annabi jo terde meden huutiniri be ko waddi non non en yatta mo ha sunna mako en kuutinira do bo terde meden teddini mo non non en yatta umroje mako ko umri fu en ngada do terde meden teddini mo ha bangudum meden be suudi dum meden patterde meden do hutinira ko waddi do terde meden teddini mo wasa'i fi ibhari dini non non en wato wangina dina mako en jangina tana julbe haabe nata dina julbe majji be sotti be lawol ben lorna dum do lawo wa nasri ma jaa bi en walla dum ko annabi jo waddi woni deftere Allah sunna mako wa tablighi risalatihi lin nas en hewtina nulal mako risala mako ko waddi do haabi be adama wa da'watihim lil iman bi en eunira tana julbe wara nuddina nulal gal annabi jo waddi woni islama wa dhabbi an sunnatihi en faddana sunna mako torra en bangtaka en cankitaka der yimbe wa difa'u anha en hi wato en hajana sunna mako en wallitaka bil ilmi be andal meden wal mali e jawle meden wal qawli e kongudi meden en wallitira sunna annabi sallallahu alaihi wasallam be dabare meden be andal meden be jawle meden dum do bo dum don der haqeji annabi jo sallallahu alaihi wasallam ha do meden o wi non non wa min huquqihi alaihi salatu wassalam ta'zimu ahli baiti non non ha der haqi annabi jo sallallahu alaihi wasallam ha do meden teddin go lenyol mako ahlu baiti rasul sallallahu alaihi wasallam en teddina lenyol annabi jo sallallahu alaihi wasallam be be wiata ahlu baiti en teddina be o wi an abi mas'udin al ansari qala atana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nahnu fi majlisi sa'd ibn ubadah فقال له بشير بن سعد امرنا الله تعالى ان نصلي عليك يا رسول الله فكيف نصلي عليك اوين حديثول ابي مسعود الانصاري اوين نفر نار الله صلى الله عليه وسلم وريتي به جودي ها جوندي وندفره ها جوندي سعد بن عباده صحابه جو انصار كي جو مدينه النبي صلى الله عليه وسلم وريتي به جودي سي بشير بن سعد جو جامينو نار الله صلى الله عليه وسلم o wiyanu laado Allah am jawmirawo subhanahu wa ta'ala umri amin min gada salatu do maada fa kayfa nusalli alayk eno min wadirta salatu do ma den nabi jo wari jodi bashir bingel saadu jamiyan ne sallallahu alaihi wasallam Allah jippini ayawi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima o ino laado Allah am Allah jippini ayawi jawmirawo malaika en mudum do ada salatu do annabi jo ya wonon din be gade salatu do ma ko noy min wadirta salatu do ma min handa sahabo en Allah jippini ayyube be ada salatu do annabi jo be do jama annabi jo holli en ko en famata haado wadgo salatu do annabi jo do daganta ko ma jonta salatu on gol ayidi fu a wadda a wi'a wadi salatu do annabi jo to dum wadan no sahabo en do be wanginan no salatu on gol be yidi fu gam be arabbe be buran en famu gol dunga arabiya be andi salatu burgol welugo halu ga quraish ko en gol be watta do annabi jo amma be andi dum wadata ko be andi daga ta ko a wadda salatu on gol a wadi fu a wi a wadi do annabi jo sai a wadda singa ka annabi jo jangini a wadira kanjum woni be ata daga ta ko wadgo salatu to na be singa ka annabi jo janginen kanjum ni salatul ibrahimiya amma daga bi adam wada ikhtisar salatul ibrahimiya mai do daga bi adam wada ikhtisar ha kalimaji mai amma daga ta ko wadda kalimaji ko luti kanjimai ka wadan bi ikhtisar mata Allahumma salli ala muhammadin wa sallim tata salli ala muhammadin wa sallim do kalima je di paddi do der salatu ibrahim ya wadi dum ikhtisar modi be daga na wada ikhtisar amma daga ta ko a wadda singa ko luti kalima je annabi sallallahu alaihi wasallam jangini do a wi'a kan jugo dum salatu ala da goddo annabi je dum daga ta ko to a wadi bo ala ko a hebrata dum bar jari he jawmirawo sai hakki a yata taw ta gam luti annabi je gam sahabo en dialla wuri be wada salatu do annabi je be yami mo to dagan no be wada salatu gol be jokki fu moy fu jontan no salatu mun tan be fu mabbe be arabbe moy fu wada gol yidi pad wangina Allah jabal no de be andi dum wada ta ko be yami mo fa kayfa nusalli alay no min gadi ta salatu do ma da ya annula do Allah qala fa sakata rasulullah sallallahu alaihi wasallam na Allah sai jeedi o sirwi
ha nebi o jabai jamal bo hatta tamannaina annahu lam yasal sahabo en yaldirbe haton jodi be wi ha be yelino kotto bashir ibn sa'd jamaino annabi jo jamal do ngam be laari bana wi torrugo annabi jo bana gol tordi annabi jo be da ko torrata annabi jo do yami annabi jo jabai law jeedi do be wi be yeli kotto jamaino jamal mai holli bato billi annabi jo jamal mai do jeedi ko en famata do holli annabi jo bo wiata ko gidaadi mudo kanko fu daga taako mo be hore maako kanko nuda Allah o jonta salatu o wadda sahabo en be fami daga taako be jonta salatu be jammi de be jammi mo kanko bo wakkati be jammi mo do Allah jippinai salatu ibrahimiya do maako o fami daga taako kanko nulaado Allah fu o jonta salatu o wangina wiya be wade ngam majumo jeedi ngam wa mayam takwa lil hawa o wata ko gidaadi maako in huwa illa wahyun yuhaseto wahyu jippi de Allah janginai no mo salatu ibrahimiya do jeedi holli en nulaado Allah ma daganta ko mo yonta salato le hore mako wadde sakko en bibbe adama ga en nulaado Allah sahabo en annabijo be fami daganta ko be yonta annabijo en yami mo o jeedi de o andi daganta ko mo yonta salato no do reena jibril war de nebi de jibril jippi wari yecci mo jangin mo sira salatu ibrahimiya mai thumma qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam sen nulaado Allah jabi be kadi holli en salatu kasinga mai kangota salatu ibrahimiya daga annabijo sallallahu alaihi wasallam wari kanjum ay en jogata en kuti da ngam majum en tawa ha julde fu kangol may on wonto nara gare attayatu do en jangata kangol on tabiti yasunna nuraada Allah moyi kis dan ka fu kangol on jogata kangol kales qur'an gol wori gol buray qur'an ko be marra gotel sakko be marra ujine 70 ko marra ujine alfa 70 kangol kales qur'an gol woni jawdira won jangin wala nabi sallallahu alaihi wasallam annabi joy be qulu allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad كما صليت على ابراهيم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد وبالسلام كما قد علمتم رواه مسلم حديث من مسلم ورتين قول مويد فلورتا دفتر مسلم يا نار النبي صلى الله عليه وسلم وي الله غدو صلاه دو النبي جو محمد ادو ييمبه محمد واتو محل الشاهد حديث من دو غول دو وعلى ال محمد نغيدي وادو gamirino ander hakke je annabijo do meden en teddina yimbe mako holli en Allah teddini be hawri be ha waddo salatu do annabijo en wada salatu do mabbe fu dole en bosi en teddina be dum do non ma handu shahid men hado gamen wi ander hakke je annabijo teddingo alum bayti do Allah wadi be hado bawto en gadi salatu do annabijo wi wala ali muhammad holli en be teddina be dole se en teddina be kanjo annabijo wi on gada salatu banni mi annabijo jangini men annabijo be wassalamu kama qad alimtum amma silmina an ka banno andi mi jangini non on wi assalamu alayka ya rasulallah assalamu alayka ya nabiyallah ni on tilminirta ngolloron salatu wal tabiti ya sunna nabiy sallallahu alayhi wasallam en jogata to en gidi kisnda non non bo en fami hado alul bayti do be teddinabe ngam allahu finiri wargo salatu do annabi jo be wargo salatu do mabbe kambe fu ngam be teddinabe kanju se en teddinabe don der hakke je nabiy sallallahu alayhi wasallam do meden teddingo alul bayti ويوا من حقوقه ايضا تعظيم ازواجه امهات المؤمنين هذا حق النبي صلى الله عليه وسلم دوميدن تدين غتيري ديرابه ماكو انك كانكو النبي صلى الله عليه وسلم كامبي وني دادا مؤمنين فيجب على المسلمين احترام زوجات النبي صلى الله عليه وسلم ويدو واجبي دو جولبه سيبه تدين روبه النبي صلى الله عليه وسلم تيري ديرابه النبي صلى الله عليه وسلم واجبي دوميدن سي تدين به تيري ديرابه النبي صلى الله عليه وسلم ko teyro be jurma sinta ha o maya rewbe jeena yo acci amma dum do may dum do hertani mo kanko annabi sallallahu alaihi wasallam ko do hande ummatore mako do dagata ko teyare be urna nayo amma annabi sallallahu alaihi wasallam Allah dungilno mo teya rewbe dubbe amma ba wara gare ngenda mako jawmirawo hetani mo kanko may fu darni wi rewbe be wondi der sare mako yotta do taw bedda be dara banni rewbe be jeena yo mayo acci ha der sare mako sallallahu alaihi wasallam rewbe annabi sallallahu alaihi wasallam be o tey maynobe daga ngendam mako be be o mayu acci fu dole meden se en teddinabe en hormidinabe ngam be rewbe nulaado Allah sallallahu alaihi wasallam hore jo mabbe ni Aisha radhiyallahu anha bingel Abubakar Siddiq radhiyallahu an debbo annabi jo gidaado mako kanko annabi jo urno yiggo se en teddinabe en hormidinabe en hokkitabe daraja mabbe o wi anna Allah qarrafa maqamahunna inda jami'il mu'minin o ngam jawmirawo banti daraja mabbe kambe rewbe annabi jo ha mobgal mu'mini en kafu to atay goddo no do busta rewbe annabi jo fo wala der mu'mini en ngam ha mu'mini en kala banti daraja rewbe annabo en annabi sallallahu alaihi wasallam to atay bana shi'a jawmirawo tabitin do mabbe ko be henani
be wi'a Aisha hufri bawa nabi sallallahu alaihi wasallam Hafsa hufsi Hafsa fu hufri wurti dina ko nandi bana dum do dum kefera ko wal iyadu billah te lorti en tay tafsir ibn kathir ha suratul nur ha wal wa ta'ala be tumi Aisha do wari ragare ay may o yibawo aya kado ka jippi ko mo jogudi Aisha wi wato tumi mo jenu ko hudimo kayum do dum kefero be aya may labdum tan non non rewbe annabi jodu tube bo daganta ko en dole daganta ko en kuda be en yawna be se en teddina be tata en wona banno shia woni be kuda rewbe annabi jobe kuda sahabo en annabi sallallahu alaihi wasallam be wi'a dum do woni dina o yi fajala hunna ummahatul lil mu'minin jawmira wadi rewbe annabi jodo be dadiraabe mu'mini en mu'mini jo pat daga jaman annabi jo ha dukki daro de dargar rewbe annabi jodo dari darde dadiraawo mabbe gamma jum allawi annabi jo wi sahabo en annabi jo daga ta ko non te rewbe annabi jo bawo wade mako gam rewbe annabi jo dum dadiraabe mu'mini en mu'mini en pat be do dari darde dadiraawo amu fi tahrim wal ihtiram be do dari darde dadiraawo ha mu'mini en pat heedi harmuki harmani mu'mini jo pat daga ta ko te rewbe annabi sallallahu alaihi wasallam annabi jo tei non non ha teddin gobe bo be teddinan be mu'mini en pat se teddina e bana teddinirta dadiraawo mu'mini فقال النبي اولى بالمؤمنين من انفسهم وازواجه امهاتهم الذي النبي جو كانكو بوري مؤمنين درجه نون رووبي النبي جو دو بودوم داديرابي مؤمنين الله وادي دوم داديرابي ميدن رووبي النبي صلى الله عليه وسلم سين تدينا بي داديراو بو تدينتي الله وينن تدينا بي وكيف لا يكون لهن الاحترام وهن اللات اخترن الله ورسوله والدار الاخره عندما نزلت ايه التخير owi noy noy en teddintaabe kambe robe annabi sallallahu alaihi wasallam baawo be sufti jomirawo en ulaado mudum be acci ngendam duniya goddo mu'mini jo mere non non ander ummatore do matto o lismi umrore jomirawo o dayi kale jomirawo kanko do en teddinan mo dole meden ngam o teddini bolle alla sakkonta robe annabi jo jomirawo jippini aya wibe mi hokki on subo sufte to ndidi on sufta ngendam duniya annabi jo sera on fu on dillato ni bon sufta laira mi hokka on aljanna be sufti laira no watta en teddintaabe be rewbe sufti lahira allawi ya ayyuhan nabi qul li azwajika in kuntunna turidna alhayata ad-dunya wa zinataha fatawalaina umatti'kunna wa usarrihkunna sarahan jamila allawi ya an nabi jo yuteri dirabe mada to ni be lati ngedam duniya on be ngidi be pawne duniya yube do kabe ngara a hokka be jawdi ko heata asera be dilla asera be cergal bo bongal wala gikku wala kire be dilla Allah hokki be dunya mai Allah hokkete jawdi tilindi ya hokka be asera be dilla be yabe tefa dunya mai asera be dilla wa in kuntunna turidna Allah wa rasulahu wa daral akhirah to ni be lati be ngidi Allah e jawmirawo mudum be sare al akhirah on be subi bo do ka fa inna Allah adda lil muhsinati min kunna ajran aw bayma do ka jawmirawo siriyani wobbe ha der mabbe wube kude bodde wato mbar jari teddundi ha sare al akhirah di annabi jo ayar ka do ka jippi o hewni rew ma ko pat o mofti o yi jomira hokki on subo bi to on gidi mi hokka on jawdi mi sera on dilla ton sufti ngendam duniya to nidi ala akhirah be alla ya annabi jo mudum bo do bo kadi ngare jode on dowtana alla on lisma chuudi modon on dambe on joda on kutinira deftere alla on dowtana mi alla hokka on barjari tilimdi be fuma be wemi ni kamin sufti alla ya annabi jo mudum e sari ala akhirah bawo be sukti Allah annabi jo mum e sare ala akhira dole se kadi en teddina be o wa min huquqi sallallahu alaihi wasallam ala ummati ta'dhim ashabi wa tawqirihim wa ma'rifati haqqihi wal iktida'i bihi o wi en hander hakke ji annabi jo sallallahu alaihi wasallam do ummatore mako se fay en teddina sahabo en mako do boner hakke ji mako do mede der hakke ji annabi sallallahu alaihi wasallam se en teddina sahabo en mako en hormi dinabe en anda haqqeji mabbe en yaktabe kambe sahabo en annabijo en manabe en wolwa boddi mabbe ni be huwino en janga en anda ngedamji mabbe dabbitanabe yafu hed jawmirawo kambe sahabo en annabijo en honna mo honnibe dum do dum don der haqqeji annabijo do mede en gida sahabo en gerdabe en yaktabe en manabe en wolwa bodde mabbe en yaktabe en dabbitanabe yafu hed jawmirawo en honna mo honnibe fu kala mo dari wi honni sahabo en annabi jo fu en honnabe ko nandi bana shi'a be do honni sahabo en annabi jo be hufri enen bo en honnabe der haqi annabi jo do mede ten honnabe en wanyabe gam be wanyi sahabo en annabi sallallahu alaihi wasallam allawi wal wali sahabo ni la radiyallahu anil mu'minina id yubay'unaka tahta shajar allawi o yerdi mu'mini en wakati be do sappana annabi sallallahu alaihi wasallam alayhi sallam
jawmirawo yerdi be kawli eden en bosse en gerdabe o wi ama yasawna nahnu an narda man radiyahu Allah ta'ala eden ka fesanta ko eden gerdamu jawmirawo yerdina Allah wi o yerdi sahabo en annabijo den himbe wara wurta wi en waydo nala sahabo en annabijo habe wadda du'are de lanata Abubakar be Umar be wi'a kayre du'are may to jangi de fajira giddan gara wadi fu nyalo mare may Allah yafima ko ambari wore an jeni a yari bal awuji a wadi ko wadi fu to jangi du'are may fajira Allah yafima nyalo mare ma fu wadi ko yidi fu den du'are may de donala Abubakar be Umar be do ray wi'a be dina won be gaddi en gidi be Allah bo wi'e yerdi an yerdi sahabo en annabi sallallahu alaihi wasallam dole sen gerda be enen bo en manabe nonnon jawmirawo subhanahu wa ta'ala umri annabi jo mudum wadana be istighfaru kambe sahabo en tonabe yimbe wato teddinabe hen jawmirawo be yerdaabe no Allah umrata annabi jo wada salatu do mabbe Allah wi annabi jo Allah umri annabi jo toranabe yafu Allah yafu anhu wastaghfir lahum annabi jo Allah wi annabi jo yafu be ko be wadi mafu dabbitan be yafu hen jawmirawo go woni yelbe teddube hen jawmirawo tonabe teddube no Allah wiata ko annabi jo yafa be dabbitana be yafu hen jawmirawo den Allah umri bawo ton umri en enen julbe warobe bawo bo en gadana be istighfaru wi tata en mara wato hato tata en mara higdu ha der berde meden en gaya sahabo en annabi jo en gaya mu'minen artunobe tata en wanya be en mara gaygu ha der berde meden en wanya be umri en gadana be istighfaru allahi walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم الذين ولوا على الصحابه ويل الفقراء الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانه وينصرون الله ورسوله اولئك هم الصادقون ولوا على الصحابه وتندني ويكامبي وني غومدوبه وي بيدواري به باو مابه بويا قولونا بدون بيا مؤمنين واري به باو صحابه ان فالله دول وانا وي بدون بيا ربنا يا جوميرا وامي اغفر لنا يا عفو من ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان يا عفو من بدر إرابيا من أرتبيا من ها إيمانا كفو كبهوني صحابوين ها هوري كمبه أرتين ها إيمانا كنين كواري باوفو واري الله يبنون بيو على تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا تاتوادو هدي بردي أمين واتو حاسا داكو ينغيمو من وانيا نقن بأرتنوب كمبهوني صحابوين النبي جي مؤمنين أرتنوب holli en sen gida sahabo en annabijo en manabe Allah wi en dabbitana be istighfaru en dabbitana be yafu hen jawmirawo holli en mu'minijo parce disma ko nanni bana do akado dum o dibbe wi alal aqalli marratan wahidatan fi umrihi marra goten ha der ngenda mako kase o wi ngam Allah umri en wi en wadana sahabo en istighfaru sa ya rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka raufur rahim dum do se en gada dum en dinga waran go sahabo ne sallallahu alaihi wasallam addu'a en manabe dum do haqqi annabi jo ha do mere yit go sahabo en mako manabe wanyamo wanyibe wadanabe do dabbitanabe yafu hed jawmirawo gam kambe waddani en dina do o wi non jawmirawo subhanahu wa ta'ala wa tum mani annabi sallallahu alaihi wasallam mani sahabo en mako o hadi himbe hud go sahabo en mako o wi lata subbu ashabi o wi tata kude sahabo en am فلو أن أحدكم أنفق مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيف رواه البخاري النبي جوي تاتا كودي صحابينا وندو غوتو دير مودون اونون اوماتوري ام وادي صدقه دي دي فوت دي هوسير اودو صدقه كانغيري كانغيري يون او موبتي ها فوت دي دي هوسير اودو تو غوماي او وادي صدقه يا به هيجوي لاري هوسير اودو نو وني دي دي فوت دي هوسير اودو فودوم كانغيري يون او موبتي وادي صدقه tona o sahabojo bar jari mako yottata ko bar jari sahabojo hokkudo sadaka reta muddu hakke daraja mabbe hed jawmiraa sahabojo jaman annabi jo wurtina muddu je en etirta jakka yarande yande julde do o wurtina muddu gotel ko dum dibinoje ko dum marori hokka sadaka walli bo reta muddu may hokka jaman annabi jo enen warbe bawo mabbe en moptan kangeri de defol de hosere udu en hokka sadaka en yottata ko bar jari mabbe holli en be buri en daraja hed jawmiraa be teddube se en teddina be en gida be en wanyamo wanyibe en kabda be mo yida be mo be bu frani jawmirawo dum do dum haqqi annabi jo do meden yidgo sahabo en mako manabe dabbitana be yafu hen jawmirawo yida be wanyamo wanyibe kanju abu zur'atu razi wi modi bojo teddudo ander modi be hadise modi be salafin koy o wi idara aita ar-rajula yantaqisu min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa'lam annahu zindiq abu zur'atu razi o wi to ni ayibi adamajo odo gusta sahabo en nulado Allah andu kanko do kefera o mari kefera ko hande perde mako na o mumini jo imana ko tabita ya perde mako to ni anani ko gusta sahabo en nulado Allah
Oya Abu Bakar Hufri, Umar Hufri, Usman Hufri, Talha wa Zubair, Aisha wa Hafsa, Oya Ashabu Bakar Hufri. Habe limta akenge dwala be ya bawa nabi wala muti be abu Islam ko rasa abu tato na ko na yo kambe limta. Sahabu annabi jo itande ha o dara hajjatul wada o hijji. Sahabu wadi ujine chapande nai dabdi be ma ko hajjatul wada. Akesa atugo kefera ko shia be be do patde hufri bawa nabi jo be acci dina luti buray na yo tande makka. Doka yandir be hajjatul wada hijji be ma ko de ujine chapande nai modi be tarihi. Den dum do kadi moy wadden en dina Abu Zuratu Razi wito ayi goddo o do busta sahabo ndulado Allah ko do hudabe o do usta daraja mabbe andu o do wato kefera ko do hermako o wi wadalika anna rasulullahi alayhi salatu wassalamu indana haqqo o wi ko wadi do ngam ndulado Allah do wato o gongudo ko wadden en bodum gonga ha min enen julbe kam wal qur'anu haqqul qur'anu do bunde gongunde de waddi gonga bo إنما أدى إلينا هذا القرآن والسنن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أوينغام صحابو إن النبي جو كامبون ودني القرآن وبسنة تونانغام مابي دي هوتاتاكو إن كامبون جانغي ديها النبي جو هونجي القرآن وريرو بي جانغي سنة بو بي هونجي كا بي توكي بي جانغي ني دوم هادوم يوتي هامن تونانغام مابي دوم يوتاتانو هامن وإنما يريدون أن يجرحوا شهودنا ليبطلوا الكتاب والسنة والجرح بهم والجرح بهم أولى وهم زنادقة. ويكو بنوفتا كم بهم بشيء رافضين كم بنوفتا بيا صحابنا النبي جهوفري بهودا دوندو ويكو بنجيدي دو بيدي ها واتو بواتو بيوا سيدو بمدن ببلما دوم تو ببلمي سيدو بمدن بجمدن بتم بلافي. ما يروني سيدو بمدن صحابين كم بودني القرآن. Kambe seedi ne jippina ma do annabiijo kambe waddani en sunna kambe seedi be jangi ka ha annabiijo to be wi sahabo en fu hufri kam ko be waddani en may wonan unde tilimde na wonata wato haaje mabbe ka qur'anu be sunna don be yidi vulugo on be tartiri waddi be dum ngam goddo to waddani ma unde kanko woday unde de waddi may bonande wodata to be wari be wi en dire qur'anu be sunna do na dum diina do wala jundo fu jabantabe no be watta se be tarta be wara wato be huda waddibe dum to waddibe dum do daraja mu busti ha yeso julbe ko be waddi may bo daraja mu busta sey ni be yeba dina may wonna kadum dabare on woni yaado jomirawo subhanahu wa ta'ala renwen Allah renan en subhanahu wa ta'ala yafwen Allah yafu saro jimeden jomirawo yafu moddi be meden Allah jabanen de meden Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayrun zakkaha anta waliyuha mawlaha Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batila